He Allah. Ah. Billah, tallah, ko mi habbinoo kadi hannde hecci hanki mi anndi. Ko ko mi miijinoo, ko ɗum kadi mi nanti. Hara ɓe fewtanno kamɓe tigi ɓe yewti mi yii o maayi. Ɓen honno mi ƴettirta? Kono ɓe suuɗan mi ɗin piiji ɗon fof. Jaaja, hay si wonaa men reedu wootu, kono iwata ko jaaja. Neenan ko honno waɗanta ɗin piiji ɗon fof? Ɓiɗɗo maɓɓe on kamɓe tigi ɓe anndi mo. Ɓe ittino mo zakka. Ɓe ittino mo sadaka. Ɓe daroo hannde ko mi lanndii ɓe wo ɓe nana jaaja hino yeyɗa, hino yeyɗa, hino yeyɗa. Mi annda, c'est que mi annda wo ko honto mi yahata mi wowla ɗum ɗo, maa ko honto mi jooɗotoo mi sifanoo. Mi annda. E tigi tigi on, ko onon mi anndi bappa tigi tigi on. Jooni. Mi ƴeer yewta e o woni. Jooni. Ko onon mi mari ko mi yewta. Si on yewtaali baaben an fii mum, neenan tigi tigi on, wallahi si ɓe wattanaade ɓe aduna maɓɓe on yaaray ni. Waɗu doy. Yaaray ni. Waɗu doy. Ɓiɗɗo maɓɓe kadi reedu. He no muusi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jooni, mi heɓii kun tew, mi faɗii kun tew. C'est que min tigi taw no jibini mi hakkunde e Allah, c'est que miɗo waynay ko gera ni ni ka mun ɗo, hakkunde e Allah. Ko tawata mi yiya ɓe, mi fonda e maɓɓe, hara ɗo faala hay yewtugo ɓe piyo, mi ronka ko wadde. Mi ronka wadde. Mi faala min ko mi waawaa ɗo wadde, onon ko yewto. So yewtaali ɓe min e baabe nga, ni ni ka mun ɗo. Ko goonga. Piiji buy hari feƴƴi. Kono hannde, hannde no way wa sa inna mi yettitii baabe ngam ɓe mi anndunoo ɓe. Alhamdulillah. Kono si mi inni mi jotto mi yewta ɓe piiji kono to mi anndaa kamɓe tigi personnellement si ɓe hoole. Alhamdulillah. Ko wallahi billah. Jooni ko mi wi'ete. Ko honno min mi waɗa tigi tigi? Ko honno ɓe waɗi e an ko tawta nde to si mi fondi e maɓɓe mi waata woodude, mi faala ɗi woodude. Mi kambay haa mi yiya ɓe hakkunde e Allah si min jooɗike min fuɗɗike yewtude. Mi heƴata ko mi faalnoo ko wolde fof. Ay nay aaden geraaɗo. A geraaka. No satti. Koko hulnoɗaa mo law kon. Anndi mi wolnayno mo taa hulɓin ɓiɗɗo maaɗa. O hulɓin ma haa huluɗaa. Suusugol ngol jooni ko garan kono ko honɗum mi wi'ete. Waɗu effort gollaɗa hannde ko a ɓiɗɗo gorko. Ko an woni ka galle, ko an jeyi galle, ko an anndi ko galle. Yaw haa hewta tawa baaba ma gooto. Wowlanaa mo awa jaaja maaɗa wala. Ko waɗi wo be wowle. Hannde mayɗo wo mayɗo ko fof ke wowle. Si mayɗo jooni a yaha inna baaba gore mum maayi. Ko ɓanni maayi. Ko waɗi wo be wowle. O majji lebbi jeeɗiɗi ɗen jindude ɗen wowlude ɗen lanndaade. Min neene makko ñande wo ñande tuma mi lanndii mo. Ko innata lan si Allah jaɓi, mi waɗiri ni, mi waɗira ni, mi wattiri ni. Miɗo yiɗi debbo on, miɗo hooli mo, mi yiɗaa kanko e gore am ɓe. Kono noon, mi wi'i e hoore ɗum, kanko Lamin men torondiri yaafuye. On torondiri yaafuye. Yaafuye, battane ko feƴƴi kon fof. Angal peewal makko ngal. Hay si ɓiɗɗo an on feewa, no gasa hara e baabe makko wonno feewa ka woni payko. Ma hara neene makko wonno feewa, yalla O artu hara neene makko, ɗum ko ɗum wona goy. Min on noon angal An hiɗa feewi ka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yo, hannde ko min tun. Hannde ko min tun woni nder ɗo suudu. Na ɓiɗɗo, na ɓiɓɓe, na ɓinngel, na ɓe. Allahu Akbar. Kay, hol ko jannganaa en? Ko ɗum waɗi? Naam. Tawa o ngarde ɗum. Miɗo ngarde e miijo. Kono naatana ka yimɓuɗon. Ko honɗum waɗi? Ko jam. Kono e hoore am no ko nder maɓɓe ɗiɗo noon no. Si tawi kam men jikki ɗon, min fof ko ɗon onon men jikki, si tawi ko min ɓe yayde gonɗo toon kadi façon ngon netto. Ala min mbiya ni yo ɓaŋaani fenu. Woni yigo min woni yigo. Naa ɗum. Hinaa ɗum. Hinaa ɗum. Ko huuma alaa ɓaawo ma deƴƴa. Kono ko julɗo e ɓe o hakkundeejo. Naam. Ko fii on yoweede. O humpitike mo kaa ko honɗum? Soolani. Ko fii on yoweede. Miɗa tigi. Miɗo anndi ko fii o woni e yangude, ko fii ɗum, fii makko wonde dogude kadi, ko wonde dogude ɗum fof. So humpitike mo, ko wala nela. Si ko baaben makko kadi hewti toon, so njiyo, kala ko ɓe hewti o anndi nelan ɗum. Kono ko juuɗe ɗo ko hakkunde. Haray ko fii o jiwo. Anndi ɓayayɗen en ko karamokoojo. Na? Jiwo o haɗi ko karamokoojo. Jooni noon, mi humpitike fii makko tigi tigi. O humpitike fii makko? Tigi tigi, laaɓi tigi tigi. Alhamdulillah. Kono? Himo honto? O maayi. Allahu akbar. Allahu akbar.